Jamire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe duñal jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Balli Siya ko ɗum kanko e dendagal maaɓe julɓe en gari ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiitende hakkude Dia e Senghor ñawore Mamadou Dia nde mawɗo men Bacca Ba tawi gonnoɗen koye gollal ɗiɗi joni garen ɗo peñgol tati ñalawma jeetaɗiɗi nokku ñawirde Dakaru ñande hoore bir sappo e goho duujal hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tati waktuji sappo ha waktuji sappo e ɗiɗi tawtoraɓe mawɗo Mamadou Dia ñawateɗo wondiɓe makko nayo ñawdateɓe makko avocat ji makko ɗiɗi ñawowo hoorejo ñawirde nde ñawdiɓe makko ɗiɗo député ji 5 ñawdiɓe mabɓe procureur yimɓe hewɓe arɓe tawtorede ñawore nde hunde e gendarme ɓe alkateɓe ñawowo hoorejo ñawirde nde omo jooɗi ɗo hewno jooɗade ɗo omo ɓorni robbo ñawoɓe oolo metulol danwol ine welta e dande omo huufi kayitaji makko ɗi o meeɗano hippinde yeeso yimɓeɓe hay lawol gotol fulloyel makko ina sawdimo o wi bandiraɓe on calminama goto foof inde mum e yettode mum hono no mbiruɗen hanki ni hande rokkore konngol ko tuumaɓe ɓe eɗen gandi koɓe joyo mawɗo Mamadou Dia e wondiɓe mum nayo kono nde wonno en mbawata rokkude ɓe kamɓe foof konngol ko goto e mabɓe tan haalata e dow inde heddiɓe ɓe so hande yewti ko ɓaawo janggo gartaten ɗo e kawral janggo ko dewo sappo e ɗiɗi duujal hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tati ko ɓaawo janggo amde sappo e tati duujal hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tati ñawore nde yanata ɗum ko caggal nde min disnotiri minen foof e dental ɗum firti ko ñawowo e ñawdiɓe mum e potal hol joguiɗo namdal yimɓeɓe hay goto jabaki ñawowo hoorejo ñawirde nde o wi aywa tuumaɓe on dokkama konngol mawɗo Mamadou Dia omo jooɗino e nder cuurel tuumaɓe ɓe omo miijotono ko gasata omo ƴeewa ñawirde nde e mango mayre ñawoɓe e comci mumen hujjinantoɓe mo ɓe e ɓornanteri mumen jadiɓe ɓe e pafti mumen ɗemgal ngal ɓe kalata ngal e mbadi maggal députéji ɗi e dille mumen ɗum ɗo foof rokkatamo ko hunde wotere ɗum woni farayse ngendi mum e pinal mum o wiya ɓernde makko wallahi François noon haali gonga ko ɗum tigi woni peau noir masque blanc ɓaleɓe wontuɓe tubakoɓe nden ñawowo wiɓe dokkama konngol o suuti jungo o ummi o dari e nder cuurel tuumaɓe ngel o fuɗɗi wi ñawowo tedduɗo hoorejo ñawirde teddude nde onon yimɓe tawtoraɓe ɗo ɓe kuuɓal ko min jogui konngol toñaɓe ɓe ko min jogui konngol tuumaɓe ɓe ko min jogui konngol fawaɓe fenade ɓe ñawowo tedduɗo hoorejo tedduɗo onon yimɓe tedduɓe tawtoraɓe ɗo ɓe kuuɓal hunde ɓurata musde komin pawa ko e dental ete ala hen foof ko woni gonga e lawol
ko adi fof ɓe mbi min jinno ko libde laamu meɗen, min jinno wadde ko kuddata e leydi meɗen. waɗata kuddata kay komo jogahi doole e juuɗe muɗum. hol gonnoɗo hoorejo jagorɗe ko min. hol kalfinanoɗo politique nder leydi ndi ko min. hol kalfinanoɗo nder leydi e ndenka mum ko Ibrahima Sarr, omon ɗo jooɗi omo sawndi kam. hol kalfinanoɗo kopparejo ko Waljojo Ndiaye, kankone omon ɗo sawndi kam. hol kalfinanoɗo jeygu ko Joseph Mbaye, omon ɗo heeɗi ko kalanmi koye dental. hol kalfinanoɗo kabaruji ko Alioune Tall, omon ɗo futtino guite ko alda hay majje lawol gotol. yimɓe ɓe wone mabɓe jaali seeɗa. ñaawo hoorejo ñaawirde nde kankone o muusi seeɗa. mawɗo Mamadou Dia o wi hol keddiɗo laamu ngu poɗɗo jogade sembe. ina wayno ko hay goto. nden noon bandiraɓe tedduɓe, wiide komin yinnoɓe wadde kuddata e leydi meɗen ko hunde nde wawa deejde e nder hakkillaji meɗen. tawa noon jomum miijortoɗo ko hakkille muɗum. bandiraɓe tedduɓe tawaɓe ɗo ɓe kuuɓal, ɗum ɗo ko ñawore fewjande fawande e dow fenande, defande ha ɓendi e nder fayande bolle puyɗe. ɓe tuumi min ko haddeɓe wadde ko lawol rokkiɓe ko e wadde. ngati min kadi ɓe badde e wodde ngam libde laamu ngu gardimi ngu. ɗum ko gonga so haalde gonga. min kadi ɓe badde e nder assemblée sabu ko min haaldunoɓe. kala kone waɗe alay saago yewtide e nder parti meɗen. caggal ɗum kala ko hawra siine e hakkunde meɗen. ɓe mbi kala ko hawra tawa windaka ko mere ɗo maɓɓe. kono minen to banggue amen kala ko hawra e konngol koko foti siinere e gollal hayso windaka e kayrol. e nder pine Afrique konngol nattiɗi no ndiyam. ndiyam noon so rufi hoccora hono kurjuru. ɗo amen hay goto fotano firtude ko hawra e aadi, sabu salade aadi ɓuri firtude ko jaɓano e aadi. onon noon mbiɗon oɗon firta ko kaldunoɗen e aadi. oɗon jaafo. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbide e ko roomi ko wonde ko dictateur e hoore mum. kono so tawi ko yidde leydi mum, wallude remoɓe doofolɓe leydi mum, etade jangguinde ɓiɓɓe leydi mum, fondude ha fota ɓesngu leydi mum. so tawi ko ɗum woni ekkade wonde dictateur e hoore mum, nden kala dictateur e aduna he ko min ñambata e hoore mum. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbite kadi gommi koye haɓade sernaɓe meɗen fodɓe ardade men e diineji kam e laabi meɗen, fodɓe hollude en peewal e nder galleji meɗen. kono holko woni haɓade ceerno e hoore muɗum? wiide ye ceerno nunɗu e golle muɗum, toppito juma e jama e njuulu muɗum, janggina almuɓe mum wasa hutorade golleji mumen. min mbi tan ko yo ceerno yaltin juuɗe mum e ndema gerte meɗen, ko noonne to banggue politique leydi meɗen. koto almuɓe mum wasde andude tigui rigui ɗo ceernagal men haddi e politique meɗen. min mbide ko yo ceerno rento jowkal aduna e komte muɗum, koto aduna makko lomtademo laakara makko e jobdi muɗum. hay sinno noon emin gandi aduna wawa serde e laakara e golle mum. beele ko ɗum ɗo woni haɓade ceerno e leydi meɗen. ala yoɓe kal gorka
kaɗo kam na fengiɗi e hakkille meɗen. Bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbide kadi komi jiɗɗo yaltinde leydi meɗen e ko gonnoɗen e hitande 1958. holko gonnoɗen bandiraɓe sehilaɓe? ko wiide e heddade nder gotagu yimɓe Faraysi. kono de kadi wonko kaldunomi e président Senghor, président meɗen. min mbino emin gota e kawral leydi meɗen, kono min mbaɗa feere ko yaawi e yaccade e yaltude e jimadi kisiri Faraysi e peeje muɗum, e etade jeyde koye men e timmal kam e kuuɓal. kono no jiirunomi omo yaara hollani nundal. tawmi ko kanko hayɗo e duuɓi ujunere e limgol en gona yaltoɓe e colonial Faraysi e kawral. ko ɗum ɗo de addinimi yilade e ko yaawi jokkodirde dendagal leyɗele ko neɓani, beele so en jonti jeyde koye meɗen hay joom doole goto tampinta hen. eɗe sikki noon ko ɗum ɗo woni ko Senghor e yiɗano ejje e meɗen. yimɓe noon mbawa ƴellitade e jeyde ndimagu mumen tawa marani kalis mumen, janggani ɗemɗe mumen, jeeyani faggude mumen, ndemani ñamdu mumen, ndenanani koye mumen kisal mumen, cuɓanaki koye mumen jokkodiral mumen. kaɓaki bonandeji ardiɓe mumen. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbi laamu foti wonde tan koye juuɗe goto e meɗen, ko on woni hoorejo leydi meɗen. ko kanko foti tan feccude no welda e leydi meɗen, mo fecci heɓa hebbina hay sinno no duppa weddo, mo feccani heɓata hay sinno ko bawɗo no gollo. kono ɓe jejjiri wonde dowla men guila e fuɗɗode muɗum tambi ɗum ko sembeji tati e kawral meɗen. sembe gadano ko tino ko foti waɗede e leydi meɗen. sembe ɗimmo ko ñaawo kala ko oñi e golle meɗen. sembe tataɓo ko lawɗinowo ummorade e députéji meɗen. hay sembe goto e majji e lawol fotani bewde e dow goɗɗi ɗi e nunɗal. so en deppi ha sembe goto e majji fawima e dow keddiɗi ɗi ha teddi, so eɗen murɓo e leydi en tinata. e konngudi gorɗi ɓurɗi labde e nder meɗen, jinmi wiide so hoorejo leydi dewi e dow men, dewi e dow sembeji keddiɗi ɗi e leydi men, o nattat wonde hoorejo leydi ɗo men. o wontata ko lamɗo leydi mbaɗo foof, guittowo foof. e dow ɗum dowla men o nattat wonde jeyal dendagal, o wontata ko jeyal keerigal. hoorejo wonta joom doole e sembe mbawɗo foof. jogade noon kuule cembolinɗe e dolnuɗe e leydi men ɓuri jogade gorko joom doole e sembe ɓittowo en. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbi min pewjata ko ruttade to ndentagu Mali. ndaw ko hani serde men e dowla Mali ko jumde mawde ɗo men. holko waɗi mi wiide noon e cuusal? en mbawa yaade yeeso tawa en ndentani e kawral. Kwame Nkrumah haali ɗum halti ɗum. lamɗo mawɗo pattam lamo Éthiopie, lamɗo lamɓe, kono Eli Selassie haali ɗum halti ɗum. Gamal Abdel Nasser mo Égypte haali ɗum halti ɗum.
e wodɓe ɓaleɓe Amérique naaɓe e Caribiyanaɓe. So tawi leyɗele ƴellitiɗe ɗe ene mbiya rentude yonti, holko haɗata leyɗele gonɗe laawol ƴellitaade ɗe rentude? Ko dental woni doole men, te ko ɗum tan malata en. Amérique naaɓe kaali ko way noon, te ɓe kaali goonga celluɗo. United we stand and divided we fall. Holko ɗum firti bandiraɓe? So en denti tiiɗen daroɗen, so en certi lohen janen. Kono ɗum woni koye leyɗele mawɗe ɗe, ko ɗum woni ko leyɗele mawɗe ɗe calanto en. Bandiraɓe tedduɓe, ko ceerɗen e colonial Farayse ɓoyani tan hay seeɗa. Mati bom so haalde goonga en certi hen. Négocier l'indépendance, c'est renoncer à l'indépendance. So yimɓe cuɓanama hakkude ndimagu e maccungagu, cuɓima maccungagu, tawata won ko ŋakkiri ɗumen e hakkilantagu. So leydi sugnama jeytare hoore mum salima suggo ngo, wonta teddude e giri yimɓe ɓe ha aduna firto. Holko serndi colonial kiiɗngal e kesal? So haalde goonga hay batte, fof tan ko hutorade yimɓe e ɓuccade iyameji mumen. Ala noon ko ɓuri bonde wiyeede ko jeyde hoore muɗum, tawa so haalde goonga ko jeyaɗo e hoore muɗum. No neɗɗo wayi fof ko noon nangirte e gurdam muɗum. So neɗɗo teddi ko kañum teddini hoore muɗum. So neɗɗo hormaka ko kañum woni mo hormaki hoore muɗum. Farayse naaɓe yo, Amérique naaɓe, Riis naaɓe yo, kamɓe fof yo ko intérêt ji maɓɓe tan yo. Enenne en mbawata so wona rewde intérêt ji meɗen. Hare ɓuuɓde walla wulde fof fotani wonde goƴa meɗen. Afrique ina foti rentude. So en dentani ɗo ha buutufal wutta, ko caggal tan kedeten. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde, o suuti junngo e yidde wiide mawɗo Mamadou Dia ko rokkono ko gasi. Mawɗo Mamadou Dia o faami ɗum e makko, o deƴƴi, o hucciti e ñaawo. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde, o ƴeewi montor makko, o wi eyi monsieur Dia, ko dokkanoɗa ko gasi ha laaɓi cer. Aɗa jogii hojom gooto ngam waynade. Mawɗo Mamadou Dia wi eyi ñaawo tedduɗo, mbeɗa andi ñaawore nde yani ha gasi. Ngati geɗe ɗe ko fewjade ha payi, kono ko leydi ndi e hoore mum fewjana ha boni. Wona minen e koye amen fewjana e majjum. Minen min gona sasoɓe te emin gandi ɗum. Min jinno tan ko rokkude yeru e politique men. Min jinno tan ko ƴellitagol jawgol leydi men. Ngati hay goto tan e ardiɓe men fadata en, ete hay goto arata gollano en leydi men. So tawi tan on tiini ñawore nde e dow amen, ete mbiɗa andi kon fiinoɓe nde ngati ɗum ummi ko dow mon. Ononne ma dartol ñawon ko alda e luural. Minen komin yahoɓe, ononne kon yahoɓe. Ko timtol heddoto, ko golle keddoto, ko dartol heddoto. O deƴƴi ñaawo hoorejo ñaawirde nde, wi eyi a jarama monsieur Dia. Hunde nde yowama ɗo ha ɓaawo janggo amde.
ñande hen wonata ko 13 lewru joyeɓiru hitande 1963 ko ñande hen ñawore nde yanata tappi fulliyel makko e dow tabal makko o ummi o dari yimɓe fof gummi dari o fokkiti yimɓe ɓene pokkiti kamɓe fof ɓe jalti saalo ridoji ɗi telli ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe oɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama.